bandiraɓe on calminama en gari jokkude yimre jaynari gawra annabi e nder damal jikkuji annabi ngol ɗo woni hen lefol ɗiɗoɓol e nder damal jikkuji he ɗo noon ɓuuri abbitade kono nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam nelira en goppirino juuki ɓurɗo leñiloro kewɗi aduna ɗi donkani heɓi yolbinde dadungal tiɗɗo basal lohrata tindir jambaragal annabijo e tawde ɗum majjere nodda faade dina kuɓal duniyata nden ina ŋencori iblisa windere goofifo soɓi jikkuji kala aadaji bonɗina ngolloya bewre ne tongi numɗal bawɗo toñira dolnugol yimɓe na ñamodira hono kulle ladde no gurdata wumi ñawoje lawol gonga joram ɓerɗe yi hoɗi yurmede ɓeeɓi ɓerɗe gañodiri kawrata gole toñange otti bewre maje mum lewñi toɓo candallagu ñifi annore nunɗal foynata belaɗene ɗowri kala pittali hono yeru gertogal ɗo wirata coppi cuɗori komte waso ina ñaƴira tuma worɗinde allah imanaguna sulkiti diƴi nder maayo majjere yimɓe kaƴena cujjana ari mahi dosɗe peewal ɓurɗo moni kala hondini daco téléfoyre ɓure jikkuji annabi mustapha wutti hendu dinayi beeli sirkoto makkata ɓeeɓi jori ɓuli kelele cawlede guddata sammi moƴu majjere ɓerɗe toɓomalu laɓɓini jalɓini laabi maje annore arnde mustapha kala malanoɓe ngari keli bibje maw tamnuma canol yankinare ɓe jabbilima ɓe jaltata gurti coggu mune iblisa woni sirkuji ɗali codiri ɓerɗe dina to allah firata soyata nani jiɗi peewi jaaɓi goni gottiliɓe dina hono suɗirata ndungu keccol ladde dinana cinkira feewi ɓerɗe laaɓe tundi jalte niɓɓere heli heɗɗawo gañgol ɓerɗe jiɗodiri ceerata adonaw tawri hono yeru ceeɗu malugata maare toɓi ko nde malnowo nuli malnaɗo tago jaɓi malnira nden ina huɓtodini dunyaru hokkere moƴƴi fo ha toɓe rulde belɗam aaɓi hokkere ittira kam heli mbaggu dingiral sirku nder wuro makkata yoga hen paaɗi mumɗi wumɓe peewal jiitata ɓen tigi jaddinangey fudde tawguli caafe jeyi haɗata lewru lewñude wofde ndawa kon dunyata mandilnoɓe bewre lamɓe caggal nodduɗa ɗurni gawe kame silemeje yiɗi añi jamnira ngamma laata hubalin uzza kuɓal keldira gonɗi biɗo nafata cemte gonga ne tawtora nden de natti haysana muji kaabata bangore ubbe ɓiɓɓe rewɓe ne nguuri natti wantata hakkillaji jorduɗi hano karwal muddiɗi fucitiri ɗin ko kelele cewle gandal murtada ɓurɗo ko lewru peewal dina yimɓe no jiiri wi ko toɓo kammu ɓerɗe ko leydi koye mum pofrata hayyo rulde malu yurmede windere annabi jabuwal dina bajo annore jalɓi niɓɓata an woni ñamtinirgal fewɓe koyma dartidi kala faɗɗirɓe peewal dina ñembi ko jikkuma hoɗi yurmede koye nder ɓernde annabi hoore mum
ɗum woni fawru gandal suudula ɓarreduma yeɗodirtake ndimu kame gacce ɗum waɗi duumodi e ñippude yeeso newi yurmede fendini negata muti hakkille ma koye maayo ƴoyrene hurlina gallol nden ka sara fittandu bewata Mustafa an hisi haasidagoy gañgu senna ɓernde mum kala jikkuji tedduɗi moƴƴi fandini wasata wertaniri añɓe ɗin jikkuji muñgol katudi jalɓiri yeeso laaɓal ɓernde annabi tikkata darodirtake ɓurɗoy wolde illa keeri geno ndugga añɓe ma ngara ɓurɗo habto toñata hono foti girbora toñange muñi harunki jang ngol yana wolde meɓɓo añɓe cekkiri nimsita yoɓiri bonɗo moƴƴere ƴewna hono yiru pirata ni tamarowi liɓa tamaroje dow ma naftuma woni hiita ka hisi bone malki seede to lakara ko kala cuɗoriɗo cinkal jikku annabi ɓorata